assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal nde jettuɗen Allah julɗen Mouhamadou Thioubado ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima wasilaɓe men kono en jetti dendagal bandiraɓe daraniɓe Pindi yiɓɓe Pindi jagguɓe Pindi guila fuɗɗorde ha heeɓi ɗo hande kadi en garti ɗo e jonde hesere e jonde kadi e pulagu jonde kadi e nder jonde taw ko ɓinguel moɗon miñiragel moɗon baɗiragel moɗon Salmata Samba Dia debbo mo Agnam liidu banu buuɗi sippa toroɓe sippa jamli walla mbiyen debbo mo Thilo Daga Weelu koyle ole e nammade o woyi waɗande moɗon yewtere meɗen witende debbo Africa kono hande noon ganden kadi ko yewtere hesere pul kadi jibinade hande taw kadi koye yimɓe tigui pulagu yimɓe kadi ɓe parnortoɗen kadi puɗɗorɗen ɗum woni yewtere men ne wiyeten Moddo Star noon ene noddi kala neɗɗo o gandaɗo neɗɗo dariɗo neɗɗo lolluɗo hande kadi eɗen bismiɗo kawi meɗen baba meɗen kadi sen welama mbiyen ko baba leñol foof nde tawno ko neɗɗo pullo dariɗo kadi nawi pulagu partout dans le monde on woni Issa Mbaye Diary Sow ko yettode nde tan bonnimo kono noon heddi ko fof machallah e so tawi ɗum yawti kadi eɗen kadi cawnodiri ɗo e baabi meɗen kaawi meɗen sen belama mbiyen bani meɗen gorko e nder gowodiral nder conseil je fof nde tawno ko neɗɗo goɗɗoɗo e meɗen kadi ko neɗɗo tigui daraniɗo pulagu kadi ko neɗɗo tigui gardiɗo hande kadi e oɗo télévision mo gonɗen Pindi TV kanko woni directeur o woni Kawabo Samba Diop eɗen gandi so wiyama pulagu hay goto wattama hen présenté wadde noon ko hande ko beelamma ko fartangue meɗen enen en tant que sukaɓe joddade ɗo e ɓeɗo ɗiɗo ɓe ganduɗa ko titode leñol en wadde noon Issa Mbaye Diary Sow min mbima bisimilla ma calmina bandiraɓe a jarajef Salimata mi Seydi Dia nandita yettode Dia so tawi no yettano so ɗum ɓurata wel no fewi ɗum salmini kala heɗotoɓe Pindi TV mi salmini kala liggotoɗo ɗo mbeɗa ƴetta salminago noon mi tottango hono directeur meɗen woni Abou Samba Diop neɗɗo mo gandumi neɗɗo moƴƴo neɗɗo leñol sabu mbeɗa wawi noon wiide simi wii noon hay goto guitta ɗum nde tawno min neyi ɗum sel e simi ari ɗo hande mi tawi ɗum ɗo mbeɗa sikki garlam ɗo wonko ɗum waɗi ɗum han ko feera waɗ wallahi sabu iwite ara waɗe iwite Abou ara jooɗo ɗum ɗon meɗa nde hay si ɗum waɗini ɗum heewani en selli ɗum mi dañi ɗum sabu de won ɗo komin sehilaɓe hankkide hande arani Abou noon Allah ina andi ko kalanmi ko ɗum woodi ko ɗum gandumen ko neɗɗo moƴƴo mbo faytata neɗɗo mbo mawnani neɗɗo mbo mawnakinaki Abou no wano ni tan no gandirɗa ɗum gi adana ko noon tan no waɗi selli nden noon mi weltima no fewi tawde ɗum ɗo alors min jooɗo kadi min jewta kadi min mbaɗa face à face an mi sali meɗama salmina no fewi Seydi Dia nde tawno mi andama e guite no fewi kono mi andama e gooka wattano kono mbeɗama ande e guite sabu mbeɗa yiya émission ngaji ɗi mbaɗata ɗi heɗi cafi yimɓe ɓe heɓtotoɓe ɗo fof heɓe gandi ma kono weeli suure heɓi min mbiya min yimɓe mbiyatan toujours Issa ya radio Pindi TV wawi yo fali sali waɓe évité yo Abou Diop nodduma mbeɗa andi won ɗo galle o ko gallam mbeɗa andi mami arɗo sabu mbeɗa andi toujours ɓerɗe mon hina am hay directeur somin kawri noon mbiyatami ande ko galle ma o de il faut gara tu gonga ɗum mi salmini kadi jetteteɗo o Diathie hono Leyla Diathie ka neɗɗo moƴƴo mi andi ɗum hanki mo ganduɗa o mbeɗa andi ko ɓorduɗi tan ma jitta salmini technicien ɓen ɓe aussi yo Allah waɗan ɗumen jama e matimar aussi mbeɗa andi ma haal pular ko ɓooyani
ɗum ɗon fof ko heen arduma mi salmini on goto fof eni mum e yettode a jarama seydi Sow salmitama a juurama ko ɗon kadi calmitirten directrice meɗen Tata Leila Diagne o walla mi wiya so welama yettamo Dia nde tawno koye Diadiaby o jeeya kanko ne ko debbo dariɗo jiɗɗo kadi pulago dariniɗo kadi guilay radio Teccane ha ɗo e télévision Pindi TV en calminimama juurimama kawko Samba Diop caggal nde mawni ɓi yumma sehilma salmini kadi settema ko minen woni no min mbini ko wawi haalde fof min mbawi wiide issue nde tawno min gandi kadi ko haali ko minen en mbawi ɗum settade komin sukaɓe tokosoɓe kono ko yiyema ko ɗum woni komin jeeyama haal ɓureɓe noon wis tawi neɗɗo wiyama ko moƴƴo yataw bandiraɓe hoddiɓe kaali kadi kala neɗɗo liggotoɗo e ma taw kadi ko suwa on wawi settade hol neɗɗagal ma nde tawno ko wiyete ko ka maayo gandal heewi ɗiɗi kala neɗɗo gonɗo mawɗo kadi ɓatti sukaɓe kadi ƴetti sukaɓe kadi waɗi ɗumen guiƴu men on ko wiyete ko maayo gandal wadde noon holko anne ko ɓeydanta ene mawne gorko oɗo woni Issa Mbaye Diary Sow. sonata jarama mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV wonɓe e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni e sifa tago golle ɗe gollata e kala ɗo kettoɗa a salminama darde ma yiyama mantanima e oɗo galle e a yawa haɓirde hono Pindi TV en jetti haalerde en jetti Layla en jettiɓe sababu noon saabi ha galle o dari en jetti Alaji Hawna Moussa Dia en jetti mi yi ko Daouda Moussa Dia mo ganduɗa ko kamɓe jarliti jawdi doole wañede maɓɓe koɓe ponno sorde galleji otoji ne mbaɗa goɗɗum ɓe mbiyo pulago wurtina Issa no haala joni ko fate baylol ɓoyande cenkbina Daouda omo wiyami yomi ƴeew tawi min kaali hen haala ma ñañowo no gurnirɗa ɗum ni min kaali hen baylol min kaali hen moloji hamin noddi Garinowo Diallo min kaali hen Hamidou Ba en min mbi Mamoudou Sow mana tawa yo wallu min hen Mamoudou haalema haala mawko ka poɗɗo arde ɗo ayi a ñohama caggal ma tawaka sara jarama ko kalami hande ko seeɗa puɗɗotomi kono goɗɗum nana yeeso a bettiri kam ko welimi bismare ɗo kala mbiyowo mbimi kala pullogal ɗo ko kañum jeeyi sababuji ɗiɗi ina hen sa addi neɗɗo an hayso min gandamo bisimilla makko koye galle hen jeeɗa sababu goɗɗo Issa Mbaye Diary so addi hoore mum ɗo bismi mum koye galle he jeeya sababu tarago ko kala pulloɗo woni so addi hoore mum koye galle he jeeya ngari ko settade seeɗa Issa mi andana kanko bismillah ko neɗɗo mo ngandumi mo ɗannodimi mo jaadumi goo ko joom pellital ɗiɗi ko cuusɗo kadi wona seeɗa tati ko kaari nayi ko neɗɗo ganduɗo fodde gueɗal joyeɓal ngal ko aadiyanki aadi makko e tima e nduɗo ñañowo ndu wondu yeeso makko Issa muɗi ñaña hay ko seeɗa jafa hay ko seeɗa ɗum woni aadiyanka ngal seydi so a jarama jafoɗami tan yewtama koto ma arto hen ɗum ɗo woni aadiyankagal ngal dendagal kinɗe fulɓe sappo e ɗiɗi ɗe kinde foof no joguino gollogal beltinowal ɗum ñalawmaji belɗi e ñalawmaji mettuɗi foof ñalawmaji haareji ñalawmaji konuji e ñalawmaji belɗi sinno woni kala hindi mum nde jagguiɗo Issa jaggunoɗo hande ma yiɗo hande baylol jiiya ɗo billilal jiiya ɗo e cogal jiiya moolo jiiya bitikol ngel jiiya ha heewa kono kinɗe kewɗe goppi haalaɓe kamko mo jaggen ha tiimi ɗum woni ko aadi en hokki ñañowo fayida ñañowo ruttimo teddugal kala ka wawa wonude wonatama kala ka wawa muñande wawa wonudema o muñiri ɗum o woni ɗum hande no wonnimo hen yo judde hen balɗe woni ko aadi en min koye orchestre makko jeeyani min ko moolam jogimi komi piyowo mo sa ƴeewi film Mayel mo Amadou Thior matam mbaɗa toon moom
est-ce que tournimoloji kewɗi e nder filmaji kewɗi heddi noon ko naademi oga bange dartini ko mbaɗannomi ko kono mi accani ko orchestre makko jeeyami mami garti ɗo mi adda moola mo sallallah no jaɓi dawdi ñande nde wiyami mawno haɗema addude ane addu moolma o pawa ɗo so a bettanmi ma moolo joɗɗo ñañi on ko joɗɗo mboɗo jaarnimo no feewi ko moƴƴo isa wonata namataɓe to bange ɓamtude pulaar jengde pulaar nde ko dayi hen ko kanko e faatal yo Allah yurme yaafo yerdogo mo jaari yo Allah tuddumo aljanna nannomo e nder beeli kawsara wona koddiɗo nulaɗo kanko e Mamadou Saydou Amal Lamine en Aboubacry Thiano Saydou Sow en Cheikh Fadil en e woɓɓe yaaɓe yo Allah yurmo yaafo hanade aljanna fed ɗon ko pulaar kala ɗo ɓe jaɓɓuno Issa yaɓɓi kala ɗo haaltuno Issa haali ɗo yileɗo fof Issa yeehi hen kadi so ɓuuɓi omo nder hen so wuli o yalta so fayi ko ñamma ko fowta so hakkillenɗo huñima yo hakkille cor Allah jarama Issa ngar jaare mi salmima bisimilla ma e galle ma mi accanmo ɗon yewtan jerema jeefi vraiment mi weltima no feewi mi feewi saabu ɗum ɗo so ɓooyi hay boom ɗum waylatam tawno e ɗum weeli ko kalɗa ko fof noon koyema ɗum woni saabu Allah ene andi neɗɗo way tan kono way wona no wi ni way kono way ni tan way an ni no mbaɗa tan mbaɗa aduna fof no andi ɗum wona Issa tan kala ganduɗo Abou Diop ene andi ɗum heɗuma mo gonduɗa hanki ha joni hoɗon gondi kala mo kawruɗa a hersata Seydi Diop merci beaucoup mi weltima jarama a jarama Seydi Diop directeur PDTV eywa Seydi Sow weeli yurminima kono machallah wonno wiyani yama minen komin sukaɓe hayso mawɓe ne gandi wonko sukaɓe gandaɗe jiiɗi noon hande sukaɓe gando Issa Mbaye Diary oto jeeya e nder Fouta min jibinami koye Boro Tokos village Tokos betel Talbakle Talbakle ko ɗum village Tokor gonɗo e nder région de département de Saint-Louis walla hande ɗum wiyete ko commune par ce que adan ko communauté rural wonɗo mais hande noon ko communauté rural ala par rapport e ko guiñande découpage holmi ko mbiyata ko décentralisation de hande ɗum ari nde kala ko won ɗo communauté rural wonti commune koyni ko commune Fass ngom woni koye département Saint-Louis adana wonno koye département Dagana kono découpage o way ɗum wonti département Saint-Louis Talbakle ko ɗon jibinami ko fulɓe koɗi to ko ɗum 10 kilométres e paal so ali ha paal a faatndir ladde ɓeyde rewo ɓaaƴuɗa seeɗa a fuɗnaki sa fayi heede ñiicci ko ɗon jibinami ko ɗon mawnumi ko ɗon janngumi gaynaka ko ɗon janngumi ñañuru andi ñañuru ko jetta ko neɗɗo wawa ɗum janngu a wona gaynako saabu on jamana mecci kewani si ɓiɗɗo sikko soko jibinama nden hay jangde nde wonɗon tan jangde alquran ka sa janngu yani sa mum yani taalib tan ayno yeere mum tan won noon activité ji goɗɗi ngala kadi ne min janngani ɗum par école min janngani ɗum par bindi min jangi ɗum ko par oral yiide neɗɗo no waɗa tan mbaɗa andawa hen donc ɗum ɗo babam ko ñaño woni ɗo babam Tokos kam mbaymi héritage kam ƴettumi kam janngani mbeɗa ɗum yeeɓatno wawno ɗum ni tan ko wonɗo fijirde eɗen ɗum mbaɗa gooɓe jiinde tan nodde wile suuji he sukaaɓe rewɓe e worɓe si tawi loccita ɓe mbaɗi so tawi mariage uji ɗi manam ɗintuli ɗi cudduli no mbiyeten ni so waɗi haɗa ara haɗa nelane ha wattinda ko wonɗo cakaneji wonti gooɓa kadi ñaño arde de wonɗo meɗɗum yiɗi kadi de men andi batte majjum men andi no ɗum waano mbaɗatno ɗum no wattinta haɗanni diga ko ɓuri bon wonde hunde ha kewa hen ganda hen daña hen taalibaɓe jaaha ɗon taalibaɓe en ɓe gonta seerenɓe ma mbatta sukko maɓɓe woni almuɓe e kala koɓe dañani e daña tan anden jangde waɗani barke par ce que jangde neɗɗo ñaagui ko sa janggani neɗɗo royima ha woni ha dari ɗum waɗa
kam yo aɗa ñaagi yo heɓ toon par ce que neɗɗo fof ne neɗɗen janggen ɓurɗum gandal par ce que Allah yaari noon gueɗe mum kono woto ɗum bonnu place ma martaba mo joguinɗa o ɓe wiyata ceerno kaari saabu seereɓe ɓe nan ɗabbo heɓe mbakke fof wiyete kaari janggi ko kaari janggi ko kaari nde miijiɓe ɗum tawmi e ɗum feewani par ce que mi fijaani e ñañoo mi yahi diwtuli mi yahi mariage uji ɗi manam comme cérémonie ji men fulɓe ɗi kono no wonano neɗɗo cohluɗo ɗum par ce que mi miijotono goɗɗum saabu mbeɗa yiɗi yo ɗum nafam no feewi mi yiɗi ɗum wona meccal mi waɗi hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa nde mina Fadal Aissata en no jamana ko Ndiaye Naybel en Biram Ndiaye en Penda Madame en par ce que ko yonto wonno on jamana min keewi hen min dañi hen inde min mbaɗi hen kadi ko sika yeeɓate aduna fof wakal ten amen yeeɓa mais heɗum ɓoccito ha presque ɗum fuɗɗi maayi ɗum ɗona fuɗɗi hay ɗum maayi nde gandumi noon hunde nani maaya ko ɗum gondumi ko hen fof mbeɗa miijotono saabu min ɓe waɗatno mi miijotono hayndi min mbeɗa heɗotono musique jazz mbeɗa heɗotono funky mbeɗa waɗtono blues mbeɗa heɗotono musique aji ngal jikko haɗo santana en waɓe no Jimi Hendrix en musique aji goɗɗi hen mbaɗatnomi inspiration mbeɗa miijo noon ɗum par ce que pourtant ɗum neɗɗo ene wawi wuur daña hen fayida tawa hen ɗum jogui okka kadi wonde fayida par ce que hunde wawa dañde fayida wanande fayida par ce que min jojo fof men nana neɗɗo ene wiye kaari wallaka min wi ɗumani ɗum gonmi ko yo neɗɗo wallu hoore mum ha yimɓe tawma aɗa walli hoore mum kono kaari wallani ndi kam walli nen neɗɗo kala ko bawɗo a ɓetoto tan ha taw yimɓe tawma hen min noon mbimi il faut que ñañoram ɗum mi waɗa feere mi wuura heen mi wurtinandu mi wurno pulago ngo wadde miijimi yeeyde ɗum e mondo he par ce que waɗi laawol ngol ganduɗa ngol ko heen pulago o ɓuri wawa handede par ce que il faut jeeya musique ma produit ma o e international o togo koɓe mbaɗa ɗum intéressé yimɓe ko ɗum waɗa ɗum intéressé araboɓe ɗum waɗa ɗum intéressé par ce que hay album o batta nde jafoɗami yejjimi album ma mbono mbeɗa ɗum diñi galle mi yetta ha ƴettimima tan hono wiyete jejjini kono album ma mbono galle directeur mami neɗɗumamo Cheikh Jaɓi alors meɗen jogui morceau mo ganduɗa o ko morceau arabe ko waaji goto syrien ñaño goto silam syrien mo woni ɗum Belgique kam waɗi ɗon ko morceau o tan banmi ko mélodie o tottumi hay ñaño ɗum mi waddanimi hen mi waɗ morceau o tan woni ɗum ligne o tan waɗi morceau par ce que album il faut que mbaɗa ɗum comme no ñamdi wayni ko maafe ɗum ko ceebu jen ko suppu kanje par ce que hunde noon wa'ata wela wawi yiɗa maaro ko ɓolo e tawno en mbaɗi noon en liggima hen ko heewi bon bref ɗum ko min ɓesɗum hen tan ko namate gonmi yiɗa ngal yaltu donc ɗum waɗi ƴettuɗen ɗum ne en mbaɗ ɗum valorisé mbaɗɗen hen ko poɗɗen ko hen waɗa fof en heewi ɗo rewa ɗum en mbawa ɗum simtoye ha émission goto en mbaɗi hen ko kala keɗɗi kala ko namdiɗa kam hen mami haalano ko ni ɗum wayi ni ɗum wayi e ko aɗana aussi ɓesdanmi hen aɗa andi minen joom ñañowol tawi c'est bizarre min komi ñañowo mo wona limowo e komi leader groupe min tan waɗi ɗum e ñañoɓe fulɓe ɓe idano ñañowo jogotono ñañowo tan wono keesi jabbabo ene jabbo kala ko jabbabo daña e ñañowo dañta min mi feera ɗum jam min kala mo gonɗatnomi koye aspiration am waɗonata kala ko miijimi saabu mi miijota ko boni mi miijotumi tan koko moƴƴi Allah waɗno kam wadde kala ko gonɗatnomi eɓe yimɗo wonɗo am donc ɗe ngannduɗe min men anndi mi yahi haa mi soɓɓitima mi wawa yimde ñañore ɗum jiɗmi kala ko potnumi waɗ ɗum e jimre ɗum fof waɗa mbatta ɗum e ñañore he wadde pourami mbimi ɗumi waɗ album ko sehilami tubako goto waɗimi aspiration il faut que ñañore ɗum mbaɗano album min mbaɗma campagne gadda ɗum min gadda ɗum min mbaɗ album am premier o wiyete ko ndungu wiyete ko duumani on idol tegi hen o yaasi so haade min jettade album to mi taliyani mo to Allah taƴe ñaño ndu caggal nde mbaɗɗa hen ko yooɗi ɗo e Sénégal
ha badduɗa hen e ɓe artiste uji ɓe limɗa ɗo ɓe foof ha caggal ne jiiɗa hankkadi nan fuɗɗi ruttitade caggal aɗa yiiɗi mawnude ɗum ha ɗum foof nana hande mon foof sene nanma nananma ko banggue to Belgique to en mbawi andude holko nawma Belgique beele ko ñañoɗo nawma walla ka ɗannino tan no ɗanniyankoɓe ni ha ñañoɗo tawma toon walla won partenaire uji dañoɗa ha nawma toon beele ko ñañoɗo takma hande jooɗade e nder Belgique ko ɗum bon question ko question mbaɗɗoma noon min haɗa andi haade mi yaha Belgique tawi komi rewi conservatoire mi janngani ɗon ñañowre min iɗi won pullo jangguinɓe ñañowo conservatoire mi janngani ɗon duuɓi 3 meɗa jangga aussi kadi musique ɗo e Sénégal ɗo conservatoire Sénégal ɗo Dakar e jolfo goto biyeteɗo Abdourahmane Diouf yo Allah yurme ɗum ko on nanimi conservatoire jolfo waɗimi encouragé no feewi pourtant sen mbokka police uji sen ni dañ ci war a kontaan parce que musique c'est musique bi ni ani waɗimi expliqué namin holla komi anndan ko mbimi mami jaggo momi walluma ha kay battaɗo janggi ñañoɗo iɗi ɗo dañ élew goto ko biyeteɗo Mariama Diagne ne janggoye médecine ha arti wi ha ɗum ƴettu ligguey il faut que jangga musique kam waɗi choisir ñaño e bala fo en gonduno waaji goto biset bala ɗum ya piyanoɗo bala fo jooma hono mbaɗi fiyande ko atelier musical gorkaji maw ene ƴetta mum cour bala fo waktu ƴetta waktu on iɗi fof dañde yaw ha ɓooyi premier orchestre national de Abdou Diouf ari nde par ce que Senghor miiji noon orchestre national de Abdou Diouf ari nde forsi yomo taw de darnata orchestre national o noon on Abdourahmane Diouf wimi orchestre national nani wawi dar te min jiiɗa ko liiƴi ɗi fof wona hen saabu Sénégal ko liñol naggam takno minen min gari orchestre national par ce que hay Baaba Maal normalement fonno won orchestre national kono Baaba Maal Allah ene waɗi jengui ɗe ha kay arrégage woppi hay woppi conservatoire ye ko minen mbaɗno ɗum remplacé min Fadal Aissata Abdoulaye Samsi Abdoulaye Samsi wala ɗum gani joti ataro e ni woni min mbaɗa copte orchestre national de garmi hayde min wonɗo mi yiɗa ɓe pour min ko conservatoire keddotomi mi wona professeur mais ɓe mbaɗimi essayé sa goto beele ñañoɗo ina wawi yahno musique de ɓe ɗum mbaɗnoɓe tawi ɗi ɗum wawi yaha hanti noon kisaɓe nawtima orchestre national gonimi orchestre national hanti de orchestre o darna joni woni mo waɗa recréti woni orchestre mo ganduɗa o mo waɗa embauche min goni embauche en miɗen daña salaire uji rewɓe amen cahotoɓe hôpital principal prestation familiale min goni comme fonctionnaire min ligguima orchestre national duuɓi 16 est ce que te ala fof ko min waɗani tan ko ñaño ɗum wanno ɗum e mi jahani ɗo noon mbeɗa simi arte question ma e jahanmi Belgique mi annda ɗo biye am immori mi annda ɗo visa am immori min e Fadal Aissata mo Allah fittano suko goto haalpulaar biyeteɗo Abdoulaye Sile Niang jeeyaɗo Agnam on nawi amen min e Fadal wimmami mon naw par ce que ko mbatton ko yayam ena babam en taki nganndu ɗum est ce que anani mi may mon waɗan biye may mon waɗan visa jahon so on jahine so weeli mon jaho mbason artude de min jahata nde goppumi ko place am de naatemi orchestre national mbeɗa salaire am won ɗo ujunaji 14 1983 de jaltami meɗa yaha salaire am himo yahata 212 000 on jamana aussi kadi ne o balluɗumi kadi ha woppi min jahami ko Jolfo wiyeteko ko colonel Fallo wadɗo won ɗo directeur orchestre national nde garmi nde yahde tawi ko min poti yaha Maroc minen l'orchestre national kese visa amen yalti par ce que neɗɗo o wimi sa addi min mbaɗanma visa tawi ko mbanno récupéré passeport uji amen garmi ƴeewoymi ɗum min ɗon mbeɗen mbaɗatno ni pour yidde waɗude vacance France kisa Allah waɗi visa ji amen yalti min mbiyami yon gadde passeport aji amen mbaɗude waɗi visa mimi bon joni noon min joni min simtanano ɗum tan par ce que meɗen gandi meɗen poti yaha
orchestre foti ya Maroc nangam min ina wayno an elle ko France ɓurama yahde Maroc bino wax dëgg yàlla ko ɗum ɓurani ɗi kam fooji trois mum yaltini passeport ha yimɓe ni mbimi sa yeehi sa yeehi ɓuuri orchestre national jooɗo ñande fof noon a yiyani ɓuuri orchestre national ha gartuɗa ɗo tan ko min woni directeur orchestre o place ma nañi ɗo firnde nden ko mami yomo 3 mois caggal ma lewru fof ma wi debbo ma yo aran salaire ma 3 mois si ɓurti 3 noon mi natta ɗum wawa min jaaru mi yahi kam 3 mois mbeɗa andi gallam ala probléme jahmi Allah waɗi a yii ko Allah waɗi ko min gari France min gari nde France nde Allah waɗi mbeɗa yetta Malick Paté no feewi Malick Paté taki min gari Belgique taw ko woni homo toon min tawi ɗum toon homo woni kono moƴƴat omo doora addu galle mum machallah ina goni e place moƴƴo ina jogii groupe mum ina jogii galle mum jogii supporter wonde tubakoɓe bismi amen o fulɓe mbiyata ko neɗɗo inamo wawi wallo cuuɗu puccu wiyeyde sodde puccu ko wallatama nguuri maali noon ko wallo amen sodde puccu walla amen nguuri kama Mamoudou Soma Dia Mamoudou Soma Dia de garmi nde ɗon leloytonomi ko galle makko kono kam waɗimi luuɓimi suudu mi yomi ɗon waɗat ɗum faydara tan min goni ni min garde Belgique hanti nde min gari nde tawde min instrument omo joguimi comme spécial mbimi o so neɗɗo rewima ina wawi dañ hunde par ce que peut être simi wondino Mali ko groupe Mali wiyete son ɗum min mottilatta kono simi feeñi mi joguima leader o yimɓe hunde fof waɗat repose ko ñañude ko nden ñañude ɗum dañata toone ni hanti Allah waɗi Allah hawrdini tuba goto biyeteɗo wuuto wandena ɓeere ko falama omo wi min dañi hikka duuɓi sappo e jeetati e yiimi tan ina woni janvier no firli tanti orade wallani mais kam wallimi e geɗe keewɗe kam tagi kam mbaɗmi album kam tagi kam mbeɗa waɗa tournéri kam tagi mbaɗmi groupe kadi machallah tan kadi tubakoɓe aussi dañmi hanti élevéɓe tubakoɓe dañmini kadi musicien ji tubakoɓe hakkude sukaɓe rewɓe 22 120 330 a ɓurɗo hen nayi ko 35 ans dañi sukaɓe worɓe sagatake min hanti ko joguimi orchestre mo ganduɗa o ko ñañoji e liiti e guitaruji sel hanti ɗum woni musique goɗɗo mo ganduɗa o hiɗum waɗa comparé e ñañude kadi aussi meɗe winda ɓoggi ɗi meɗe winda par solfes donc ɗum woni avancement e ndir eko mbatten ɗo no feewi dañɓen hen kadi yimɓe walla diɓe dañɓen hen kadi yimɓe ɓe ganduɗa hiɗum intéresse yimɓe ɓe ko ɗum waɗi Yahya kay gonolam Belgique ɗum ɗo fof ɗum naati hen donc eɗen hen jitti Allah hande en gari hen hunde nde ganduɗa en goni hen seere ɓe hande seydi Sow Allah jarama jarama won ko wiyete ko tan ko jonde meɗen enen tan ɗiɗo heƴani e nder quelques minutes ala ko haala noon jonde ɓe hakkude ma e mignon hankkandi ko en keeɓe seɓɓitinde yewtere nde kono mboɗo sikki bandiraɓe ɓe ko jinno famde ko paami ko ɓuuri wadde gartam koɓe gandi hol Malick Paté Sow hol Issa Mbaye Diary Sow hoɗo rewde e ñañu o gila ɗo e leydi he hay caggal leydi he holno waɗi haw naati Belgique holɗo waɗi haw yettini hande ñañugol ɗo foti yettade ɗo e aduna he foof mi arta joni e kawiraɗo kaw Samba Diop holko joguiɗa ko konngol ma cakkiringol makko walla namde ma après garten gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo kadi mbaɗen ko ɓuuri ɗum ɗo yaaji a jawama Sali madame Bassoum mi namdata ko mata ko kalno gila o haalani ko tan ko yaltane ɗum so yaltanenema mi ƴeewa alpiyade mum kono yaltane cektortomi ko ɗo sakkitori ɗo mi mbino ko jogade fimde addi ɗum ɗo ha yettiɗo yettiɗo mi haalta ɗo e Sénégal ɗo waɗi ɗo ñañol ɗo waɗi saabu mawɗo goto weɗɗode wimi e ya wittanam ancien fulɓe mbiruji gurdam mumen jaami bettumi o wi kam
mawɓe naalankoɓe fulɓe département ji fof wittinan gurdam maɓɓe sakket e nder ɗiɗo wittoji ɗiɗi paami ko yini wiide tataɓo ngo ponnoɓe wadde ngo mbimomi mi andi ko jiɗɗa wiide o yon ɗum mbimi jiɗɗa wiide ko minen jeyaniyankoɓe haaliyankoɓe hol battane amen janngo o wi haali gonga mbima jaara haqqille so miijota ko feɗɗittako so neɗɗo yurnita ko hoonata kanko o miiji o yii mawɓe ñañanoɓe hanki yontaɓe wurnoɓe hen dañen teddude hol batan mumen o sali rewde ɗo leyɗo o reyɗe ɓe leyɗo fuɗɗo o sali sakkitaade ɗum cekkatori ɗo ɗum ko jogade firnde e jogade haqqille selli wonko haali joni ɗannade jahande aɗa wawno hebde kayitaji ma tan a naati Belgique goppa joƴƴina aɗa liggo ga aɗa ponta ga aɗa waɗa ni nguura e wiide ñaagoto ɗo ñaagoga kono haqqille yurnitade ɗum ɗo ko ɗum joguimi yomi hokku ɗum fayida mi wakkilo wurande ɗum wurnande janggo kono ko kalnanani ko o yaltani woni ko waɗino waɗi ni mbimami ɓoyani ko minima musoma mbeɗo ɓanda minen hawno congal omo haala hol darde no Issa dawi e ñañoro hol ballal ngal hol Issa ɓorti tan no irto waɗa ñande ha dañi ko dañi ko mamu soma wi ni ɗum ko jogade yiyande ɗum ɗo no fotino hollude joom ñañeji en ɓe aɗa so wiyama hande mool wonama kol saltana wawi mool walla tan Abou Dione fiya mool ala ñañoro wona Issa tan wawi ñañoro waɗɓe ujunaji wawɓe ñañude gonno ɗo kono ko hokkude ɗum fayida anda médecin ngal no wawi wondude mon e caɗele Issa yoni yew ko bandiraɓe men sukaɓe jomen mooloji jomen billilde coobi goto fof anna deke somi ƴetti noon billilal ngal walla coobalal ngal mi joguinono ɗum minnende dañi fayida no wawi wurdude hen ɓe jettamo no feewi bon mi ala ko ɓeyɗon hen sono wiide yo Allah semben doole yo Allah ɓeydo mbawkaji ɗi kono ma en garta batten jeeto goɗɗo sabu no heddi ha heewi Issa ko aadiyanke en jiyakkude makko e Djibo Leyti ka yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum haala aljanna min ko leydi ɗo kala ko waɗi kala ɗo yeehi miɗo yeehi ɗo Aly Ngouille Ndiaye ko yeehi ɗo Abdoulaye Diop kala ɗo yeehi fayida makko ɗo yetti wajja suuji makko ɗo yetti ala ko naymo toon wona inne nde wona yettode nde wona koltungu wona mbaadi ndi ko ñañomo yo jugde hen balɗe assalamu aleykum warahmatullah ko dokkaden ha hade sali jeeɓete min ɓesdu tan ko kalɗa ko haalidi e min mi feera liggol wona ñañoro Abou Diop mi yeehi Europe mi toon hikka mbaɗi toon duuɓi nogas mi meeɗa waɗ goɗɗum ko wona ñañoro deuxiémement mbimi ko joni fof ɓe mbiyata ko ñemewul akara dow ñemewul kaali do lekka akara ko ɗon wayde nanni de ɗum noon ɗum joopi ko waaɓena am sabu ñaañooji ɗi koɗi liggey koɗi poɗɗi liggo e nder waɗ contribué e nder culture meɗen fof ko yimɓe men arano ɗum woto neɗɗo wiya meɗa contouré neɗɗo mbiyata mini kaarimi wallaka min mi walla ndema ndigamba walla il faut que yimɓe ngan mbaɗɗon insiste neɗɗo tawtaki homo ɗaani fiindi ne wiya armi walluma ala a heɓtete bolol walluma ɗum mbaɗɗen fof noon en cuhlu darani te en jetti hen Allah Abou Diop heɗen hen jogudi fayida ay yimɓeɓe fof heɗen hen yimɓeɓe fof ɓe hen jogudi fayida tawi to banggue aussi autorité to eɗen hen jogui yimɓe meɗe ɓe ganduɗa emen jagguirani to banggue seereɓe men heɓe men jagguirani hen mi yetti hen Allah mbaɗa profito mi yetta ceerno Amadou Djimba Milor ka ceerno mo ganduɗa o ko sehilaɓe ko ceerno kadi ne ko neɗɗo cultivé neɗɗo ƴoƴɗo ganduɗo aduna ceerno jamano mbiyaɗum kammuji ko neɗɗo mo ganduɗa o ko balluɗo amen jeeya minen en Mamoudou Soma en Malick Paté en Issa Mbaye Diagne Dawoudou Dieye en ko neɗɗo ganduɗo amen sa yeehi Tivaouane miɗen toon jogui waaɓe noon sa yeehi Touba miɗen toon jogui waaɓe galleji men ɗi aussi ni no mbaɗa sa yeehi galle ceerno Mountaga ceerno Amadou ceerno Madani Tall ceerno Nour Say Oumar eɓe fof ɓen fof seeɗen en jokkodiri e mum eɗen ɓe jetta eɗen ɓe mbiya yo Allah waɗa jaam amin a jarama Seydi Sow woni wiya ko tan wadde en dokki bandiraɓe rendez-vous so Allah jaaɓi yewtere wonde kadi ɗe mbiyatno mataw bandiraɓe mbayɗon yiide jewte meɗen e piidi kono koye liggeyaji mawɗi tan gonono kadi maɓe jii ko ɓuuri hesɗude kadi ko ɓuuri fewde kadi ko ɓuuri wadde gartam ko piinde addanta leñol ngol wadde Allah jarama on jarama Seydi Sow Seydi Diop merci beaucoup